kanko e baaba makko e nene makko ɓe wonni ka suudu gorko on ƴetti ɓiɗɗo mum o waɗi reena ka suudu mais andi nenejo sikkay ko giggol jaka ɓeeno suuɗodude somodi ka nder suudu ɗo koye nder ɗum o reedi o wakkili yo nene makko yaltu o wontida e nder makko est ce que a faami piiji ɗi no hurɓini hande aduna o ko ɗum en tan heɓata aduna on ma ɗum ɗo noon sa jaɓi ƴettu feere ɗum jiwma ko boobon ko labana o moodi ma ɗo ko pukkalaari ko pukkala gorgol mi haala ni min noon kan haala ɗon ɗo ya haal kan goɗɗo ko ƴettu solution may bo mi haala kan ɗon haala moodi am no faala jandore mi ɗango ko mi haalata kan ɗon haala mimi ala hombo sina angol jangoni mi haala mi haala allah wattu e suudu Okomboni modi ombo modi sister kadi dani mo ne ubinga onda yunadi o gram fete no woni mon tala pato ubinga pala diode o e billahi wala nabio nabio kange o andi ese andi ko on to monda woni mon ko kay do tigini mon nabio billahi ono problema ubinga pala diode no ko asafula bengo o mi yunadi la lingua fio nu o mi yunadi fio nu ati mi nota seria wana hapo na fio nu na mimi Allah ju kunu na kuna manyo kunu na kuna manyo kunu na kuna manyo donc afala ngi anda ko kunu na remado billahi mi anda ça fait combien de temps on dalo parce que mi ngana to ami ari mitem nangi yan golla wallango yo hewtu ɗon ɗo namdi ko allah andi so yana Kono na kono. mi anda mi anda fof sala kuna e makko kunai kunu hakuna manyo o jingo hakuna mudinga ma kawle kunu hakuna mo jabulam kunu hakuna mo billahi fof sala kuna apa tawala msuluka ittatama ka modima attama ɗo papa miɗo faala ye yewtu miɗo faala ye yewtu koye jam ɗum ɗum waɗi mi andi ko fi modima koko waɗi ko mi faala andude o wayi a iwi kama accu hakkile ɗum a iwi kama a ari haa ɗo ko adduma ɗo o yehi yewtida mi anda ko woni ɗum wonma nangude ka ɓernde ma mi anda ɗum ɗo hande ko goonga ayne fawro innayi ko bappata so ɗum kono ɓeydanama hakkille ka babil ma wonanma mi sikki tun ko ɗon mi wonantama sa ya heɓay tum nelaw toon iji mettu ɓernde tun